musidɓe tedduɓe calminali teddude gumide ɗo en e yam min Ibrahima Sarr pulago.com hande kadi min jiɗno tan ko raɓɓiɗi tan tintindan de golle gonaɗe guel nden ɗe caggal nde min kalne on toppirɗe kewɗe min woni wattude pular hande joli ko tintindon tan woni enen e lawol toppirde mawde fadande gila hande arani yo watte pular ɗum woni ganda hoorema mata mi deƴƴa tan hanji on ɗum woni Skype on ji Skype nani golle ɗe ko gasi ha laaɓi e ɓoyata tan kadi ɗum yalta to banggue Skype to ɓe jaltina ɗum taw aɗa wawi labade ɗemgal pular ngal wutora ɗum yimɓe fof ne ciftine kadi ganduɗa hoorema wona tan toppirde waɗama e pular tan neɗɗo fof wawi famde ko halte hen foof nde wonno kelmedi kutorten ndi ko kelmedi gande kese kelmedi ceɓdi ɗi ganduɗa wona tan nanɗo pular fof tan andana pular anda kadi gandi anda kadi holko ɗum firti e nder kutorgol ordinateur ɗum tagi yimɓe namda yo muño jangga namdo mbete ena ɓeydo famde te ko ma ɗo yeeso tan nde mbawen hankkadi famodirde to banggue kutorgol gandi e ɗemgal pular so jiiɗo joni gonɗen ɗo en koye dartorde natirde Skype so tawi a hormini Skype joni en cuwa taw nadde nder Skype aɗa nde ɗo henorde arata henorde nde noon ene waɗi henorde Skype woni horminirde e uddude Skype nde ɗo henorde ko kutorɗe e kutorɗe joni aɗa wawi ɗo waylude ɗemgal ko ɗo joni ɗemɗe cuɓete ɗo joni ɗemgal pular koko suuɓa ha kesse ɗum waɗi kutor ɗo kadi ko ballal ɗum ɗo ɗon ko hebde ballal e jaabuji e famminorde ƴewtade kesɗitina woni ganduɗa hoorema so jawe kese Skype jalti nde ko ɗo ƴewtete ɗo joni kadi ko batte Skype koni a doboɗo to ganduɗa Skype hol jeeɗuɗum hol pewnuɗo holno fewna holɗumo jojande ɗe kerani so tawi en gumimi ɗon paten e joni hankkadi seŋade on joni e jaɓɓama Skype ko ɗo seŋete ɗo nannete ganduɗa hoorema waccore maɗa nanna ɗo en finde ma so tawi joni ala compte Skype ko ɗo ni ñoƴƴata nomata lowre guest Skype nde gam udditde toon compte so tawi ganduɗa kadi ka jejjiɗi a jiti finde ma na ɗo henna ko ɗo kadi ñoƴƴata jaaha toon to guest Skype to holluma kadi holno finde wonde heɓorto ɗo joni yañatani tan sowona nanne finde men meɗen cengo ɗum joni somi wi mboɗo ñoƴƴa sengo mi wawa nadde nde wonno ɗo finde ala koma finde waɗa nde cengogol ngol amno ɗo joni eɗen mbawi kadi labade sengam so tawi Skype hurmi firti ko somi nelɗi somi udditi Skype tan sengo hol sabbu ha min mi nanna findam e waccoram ɗo kadi ne wawi wonde hurmin Skype so Windows hurmi firti ko nde ordinateur huɓɓa fof tan Skype hurmina hoore mum taw wona ko mboɗo yaha mboɗo hurmina ɗum noon yajata hen mbaɗen finde meɗen pulago mbete eɗen naata Skype ɗum gonmi wadde ɗo hen somi jumani mbo sikku finde nde fewi on jii nde mbaɗmi finde nde tan sengo o hankkadi ene wawi dobeede joni somi defimi ɗo woni koye sengade omon naata joni o naata Skype nani Skype pulago jiiɗi kala ko jiiɗon ɗon ko pular koye golle ɗe wona hankkadi woni noon koye ƴewtidede hombete ƴeewe holno holko fewi hen ko fewani hen ko yejjita hen wattede pular gueɗe mbaɗe noon so tawi en ƴeewi joni en ƴetti neɗɗo on ƴeewi oɗen mbawi noddemo noddul vidéo oɗen mbawi noddemo kadi noddugol téléphone walla wossodirede walla ɓeydode yimɓe woɓɓe walla teltade firti ganduɗa hawno wadde ko wayno configuration ɗo ko joni ne wawi uddorede wona ha joni ko jaɓɓorde ɗo Skype ɗo heftinirde ɗo hokkirte miijo walla gueɗe mbaɗe noon dille cakkitiɗe kadi nani firti ko kala ko wattini waɗede e Skype ena winda ɗo ena mofta ɗo aɗa wawi labade joni sa ƴetti oɗo neɗɗo ƴeewa hanki holko wima e ɗo balɗe jeeɗiɗi holko heeƴi hakkude moɗon eyyi sen garti kadi jokkodirde ene wawi ƴeewde labade jokkodiral e dobo gam ƴewde holno foti wadde joni eɗen mbawi moftude eɗen mbawi kadi hollirde ɓatakuji makko ko windi ɗeɗo balɗe eɗen mbawi kadi dajdemo o ronka jokkodirde meɗen hay gueɗe goɗɗe e goɗɗitiɗe ɗum noon ɗum comme ko jubbande tan seeɗa tan wiide on hankkadi eɗen mbawi hankkadi hebde Skype o e pular joni hankkadi yettima joni noon somi ari yaltude mboɗa ñoƴu ɗo jokkodira mi waɗa ganduɗa hoorema uddu gam yaltude Skype on jarama
ɗo joni mbeɗo 5 to gasi salmini on